Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraaɓe fulɓe, Allah laamiɗo waɗa min tawi on yamɓe ginti jam on yamɓe tilas tora ɗo goɗɗo inniraajo inde maako Aisha to no iwi Borno Kishi woje Damaturu, amma joni o ɗo lardum en ndundungel Nammari o majjuɗo kama hoore ndenne ɗan meyinde seɗɗa goo Aisha o wi'ete to yo tefa Allah laamiɗo waɗa ɓiɓɓe maako ko i tefa mo nanana raɗɗo o foto maako ni to i woodi kamma tefɗo mo sey meyta iyo ngel Nammari yenki Babangida toon o woni Borno Kishi. Aisha o wiyete o wi wuro maɓɓe woodi go'oto biyeteɗo Haruna, go'oto mi yejjiti inde go'oto nan kon Aisha ɓe mbiyata mo o woodi ingel gonngel. Kenan ko Allah laamiɗo i waɗa o ngeytama ko sakiraaɓe fulɓe to ngoni fuu lildomɓe foto ɗum i boys ɗum ɓe nana ko Allah laamiɗo i waɗa o fotta e anduɓe mo. To salamu aleykum sakiraaɓe min kinni on.